الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أيها المستمعون والمستمعات، المشاهدون والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, bajjo, handuɗo yetteede. Moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, limugol anndataa ittiri majji on. Hiɗen seedoo ko kanko woni Alla gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on. Hiɗen seedano Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nulal ngal wonde ko Alla neli mo, o neliri mo, maa o nuliri mo giggol e hoolaare. Hiɗen seedii ɗum, hiɗen felliti ɗum, hiɗen jaɓi, hiɗen gomɗini, hiɗen goongini. Ɗoftagol mo ko farilla, yiɗugol mo ko farilla, ñentingol mo, ñemba mo, iwtira ɓaawo makko ko ko waɗɗii. Hiɗen seedii kadi wonde o yottino nelal ngal, o laaɓani en reedu, o acci mofte makko ɗen e laawol feewungol, focciingol, jalbungol, hentiingol, jemma on e ñalawma on no fota. En tori Alla yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Alla tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko lande seeɗa woni ko ari ɗo, ko ɗen ɗon wonɗen e etaade no jaaboren fodde ko faamuɗen kon e muuɗum. Waɗi lande goo, haray a heɓugol ƴi'al ka Alqur'aana maa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maa ka konnguɗi karamokooɓe attinooɓe, wonde e lande goo taway a waawataa heɓude ɗum. Ko waɗi nassuuji ɗin no happaa, kanji ɗi mari kadi hatti. Piiji yimɓe ɓen ko woni e heyɗude kon sowno wo sowno, ɗum alaa ka happaa, alaa ka hatti. Ñande wo kesun no yaltiti. Ɓe inna, "Almutanahi la yughatti ghayra almutanahi." Ko mari happu ko lannata, ko eɓɓaa, waawataa suddugol ko eɓɓaaka alaa ka hatti. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen ɓe gollitiray qiyas, eɓɓindirgol, yelɓindira piiji ɗin, ndaara ko ɓuri nanndude kon, ɓattindira ɗum ɗon, ƴetta nde ñaawoore ɗaa, ɓay ɗon ñaawoore nden no toɗɗaa, no tuggaa honde e muɗum, jonna ko nanndi kon, ɓay e alhaaliiji ɗin ko no ɓattondiri, ella on ko gooto. Haray ko adii taho e fuɗɗagol lande ɗen, miɗo weltani jarni denndanaagal musidɓe wonɓe gaɗa e gaani, wonɓe ka laawol kisal, e wonɓe e réseaux sociaux ji goɗɗi goo. Kono ɗum mi jarniri ɓe, mi weltorani ɓe, ko hittingol fii diina kan. Sa yi neɗɗo no lanndaade, ene ɗum no dagii, ene ɗum no waɗee, ene ɗum no moƴƴi, kaa ɗum moƴƴaa, ko faale anndugol ñaawoore nden, ko tanƴinaa kon, si on tigi anndii, o huutoray. No woodi woɓɓe no hippii tun e lowre muɗum no jokki. Alaa e lanndaade goy, no harmi maa no dagii. Ɓee ɗon en anndi, ɓe yana e faljere. Sabu na hay si a anndi piiji goɗɗi goo, kono no woodi goɗɗi goo ɗi a anndaa. Ko a anndaa kon, sa lanndaaki, annduɗaa ko honno wa'i, no haray no tanƴinaa ka yanoyaa e ellaaji, tawa si ko anngal anndugol, si a annduno a yanataano e majji. Haray musidal ngal, wonɓe nder e wonɓe yaasi, sukaaɓe e mawɓe, duhiiɓe e suddiiɓe no wakkilii fii tefugol annda ko honɗum ɓe haani waɗde, ko honɗum harmi e ko honɗum dagi. Ɗum ɗo ko bishaara, ko bushra, ko welo welo, ɓay ko Allah wi'i kon, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Neema Allah e moƴƴere makko, si o moƴƴike e ma, o moƴƴike e siɓɓe ma, e musidal maɗa, e leñol ma, haray ɗa haani yewtugol ɗum, na mantagol. Kono non, ko anndugol wonde ɗum ɗo ko e moƴƴere Allah, haray kadi yimɓe no jarna, no weltana, no encouragea kadi etagol annda ko honɗum harmi e ko honɗum dagi. Haray, si ɗum feƴƴi, ɗen anndi, wano ka meɗen Lagine ɗo, laamu ngun newni wo yo iidi on juule ka juulirɗe. Beru iidi on tun. Ko huunde junnitaande. Kono ko no ardi o, ko noon jaɓorta, ɓay e alaa ko wawɗen. Si o wii si alaa no waɗe, jaɓete haa heɓe no waɗe. Ɗen anndi iidi lasili on, iidi wonaa ka juulirde juulete. Ko iidi ko yalta yaasi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o juulataano iidi on ka juulirde. Ko yo yaltu o yaha ka musalla, ka ɓaawo hoggo. En anndi wano Fuuta haray no waɗa ngeru hun. E ka ɓaawo hoggo ko toon yahete ruƴƴoye. Ko ɗum woni ko haani ko. Ko wagutuuji ɗin, ko ɗin haana juuleede ka juulirde. Ko ɗin haana no udditan juulirde ɗen uddite, juulɗe ɗen uddite, juulee toon. Kono ɓay koko feƴƴi doole meɗen, alaa ko wawɗen, beru ko wawɗen ko jaɓen ɗum ɗon. Aray, yo Allah tawnu en iidi on, o arsika en dewal jaɓangal e nder iidi on. No gela ɗon ɗe balɗe 10 ɗo, 10 arane ɗen ka donkin, ɗe ɗo balɗe rewgol Allah e ɗe ɗo no moƴƴi ɓuri rewgol Allah e balɗe luttuɗe fof e nder hitaande. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaka ni en, alawo e ñalormaaji, yani ñalle, ɗe rewgol Allah, ɗe Allah yiɗi reweede e muɗum hewti ɗe balɗe 10 ɗo. Nelaaɗo noon happaali ko dewal honɗum, ko dewe ɗen fuu. Hoorugol no e muɗum, juulugol no e mum, ittugol sadaka no e muɗum, janngol Alqur'an no e muɗum, juulugol e Nelaaɗo e jantagol innde Allah no e muɗum, denndaangal moƴƴereeji ɗi fuu. Kala ko wiyetee maccinɗinanagol Allah, rewa Allah, haray waɗugol ɗum e ɗee ɗoo balɗe no ɓuri waɗugol ɗum e balɗe luttuɗe arayɗe ɗen fof e nder hitaande. Ko ɗum haray ko yimɓe wakkilo. Wonaa forcé be on tigi hoora balɗe ɗen fuu. Buy no ŋati ko be hoora balɗe ɗen fuu. Wi'aaka ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hoorino balɗe ɗen ɗe fof majje. Ko wi tun ko rewgol Allah e nder ɗee ɗoo balɗe. Ɗum no wela Allah ɓuri rewgol Allah e balɗe luttuɗe fof e nder hitaande. Haray ko yen wakkilo. Amma ñande Arafa nde, mo yahaali hajju, ɓayla hikka fayda fof yahaali hajju, haray hoorugol nde ñande no moƴƴi, Allah waɗani ɗon sabu on tigi yaafe hitaande feƴƴunde nden bakkatuuji mum ɗin. Aray si ɗum ɗon feƴƴi, aren e lande ɗen ɗo, landal aranal ngal, o wi ko wano wonɓe e dankaade boobooɓe ka leyɗe Porto, fayda lande ɗen ɗo fof ko fi leyɗe Porto, won wuuruɓe e Occident. Ɓe dankotooɓe boobooɓe wonde ɓe ƴetta e boobooɓe ɓen, tawa boobooɓe ɓen ɓe no lewni. Juuɗe maɓɓe ɗen modda lewne ɗen. Ɓe yaha noon ka hurgooji fii lootugol juuɗe maɓɓe ɗen, sooɗagol. Ɓe nannga noon poignée on baafal ngal, yani jogo udditirɗum baafal ngal, ɓe jogoo ɗum, ɓe naata, ɓe sooɗoo, ɓe yalta. Ɓe yejjita noon lootugol maa ɗum fittugol batte ko ɓe jogitinoo poignée on, jogorgal baafal ngal. Ɓe yejjita ittugol batte bawol ɗen hara no e muɗum. Jooni noon, no gasa ɓe artoya, ɓe memita ɗon. Ɓe yejjitiino wonde haray juuɗe maɓɓe no moddunoo bawle, ɓe memii ɗon, ɗum yortirii noon, ɓe lootaali, ɓe fittaali. Ɓe artoya, ɓe jogitoo ɗon kadi ɓe uddita. Ɓe juula noon e hoore ɗum. Jooni haray ko honɗum woni nden ñaawoore ɗon? Taw si nden julde maɓɓe ɗon haray ko ɓe juuli ɗon kon haray no selli. Gasa ɓe waɗino no ɓe waɗitike e laawi bus. Haray ko wi'eten ɗon, wa billahi tawfiq. Allah hawrinin en hara ko konnguɗi wonduɗi e goonga. Ɗi o yarli hara kadi ko fii makko ɗi wowlira. Si faljere no ton o yaafo. Ɗen anndi bawle bil ijma, foppu no fottani nde bawle neɗɗo koko soɓi. Woni ko boobo, woni ko njano. Ko wi'a tun e laawol Imaamu Shafi'i e Imam Ahmad, si ko bawle boobo gorko mo ñaamaali si goɗɗum goo, ko yimɓe njanɗum ɓe ñaamata kon, tawi ko ɓiraɗan tun o muynata. Ɗon laɓɓingol ɗen bawle ɗon, no foygintinna. Na wondema ɗe soɓa. Ɗe soɓi kono sharia on no foygintinni wi ɗon wiccugol no gayna. Kono Imam Malik kanko jaɓaɗo o wi fof bawle ɗen fof ko bawle, fof ko yo loote. Joni noon batte bawle, si tawi bawle woni no wicci e nokku, woni ha yorti few, si ko goɗɗo ari ko memini ɗon ko yoori, inne joni linsere, on tigi ma ɓandu makko yorndu, hara ɓuuɓa, ɗum ɗon watta batte. Tuuninta, ani soɓe, wicci e nokkure, woni ha yoori ken, a memini ɗon ko yoori kadi. Waɗde misa wano concol, ma ɓandu ma nun ta ndu ɓuuɓa. E masalan ko lewne wonno ɗo, kono ɗe yoorino ken, a ari a jooɗike ɗon. A immike. Wiyatake conci ma ɗin ɗi soɓi. Ko waɗi nangata. Joni noon, si tawi ko ɓuuɓi on tigi addi, o memini ɗon, ɗum ɗon soɓay. Ko waɗi ndiyan ɗan yoosinayi e bawle yorunoɗe ɗen nangina concol ngol ma ɓandu ndu. Ko raɓɓiɗi kon ɗo, o poignée mo ɓe nangitoyta ɗon, ɗum ɗon ko wiyete soɓe, no si nangiɓe ɗum ɗon no fanɗi. Ɓe inna "Hadha mimma ta'ummu bihil balwa." Koko tawata, yani ko tana yaajuɗo mo tawata wela rentade. En andi hay ko ɗum waɗi, hay bawle ko wiccitata goɗɗo, hara ko gukkitoyɗi, wan wayi wa hoore mesela. Cintoy fayda yitere yiyata koy. Si tawi joni gorko bawli yanoyi ka woɗɗi, ko ɗe tappoto ton koy, woya fugulu fuule hoy, artitay e ko mbiya rashashatul bawli. Artay ka wonde ka ɓandu makko, kono o andata, o sowata. Sa ndaari a yiyata. Ɗum ɗon no yaafa, ɓe inni, "Li anna dhalika mimma ta'ummu bihi al-balwa wa yas'ubu al-ihtirazu minhu wa qad rufi'a anna al-haraju wal mashaqqa." Ɗe mofte men ɗen, Allah no townitani mofte ɗen, ittani ɗe ɓittere e lorra ko tawata ɓe no sattani ɓe ha feƴƴiti ɓe mara feere. Ɗum ɗo koye ɗum jeeya haray ko wiyeten ɗon, si tawi hiɓe andi tawa bawle ɗen no ɗuɗuno ka juuɗe maɓɓe, wona batte on tun, nangi poignée on no loppi ɗo ko yoɓe lootu. Madama heɓe andi ko yoɓe lootu. Qa'ida on non kala bawle, ma ɗum kala soɓe, mo neɗɗo juulidi e muɗum tawa o andano soɓe on no e makko. O juula ha o gayna. O andita, "E, miɗo wonduno e soɓe." Nden julde ɗon hinde selli, o filirtako nde. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude konnguɗi karama koɓɓe. Dalli mum Nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo hiɓe juulude, ɓe juuli ha e hakkunde, ɓe soli paɗe maɓɓe ɗen, ɓe bugi. Tawi ɓe watti paɗe, ɓe juuldude. No sella juuldugol e paɗe. Ɓaawo ɓe itti paɗe maɓɓe ɗen, ɓe bugi ke, sahaba ɓen fof itti paɗe mum ɗen kañum kadi bugi. Ɓaawo ɓe salmini Nelaɗo maaki, "E, ko honno ɓortan ɗon paɗe mon ɗen bugi ɗon?" Ɓe inni, "A ɓortike, a bugike, men ɓortike, men bugike. Menen ko a woni almami amen, ko a woni ñentinirgal ngal. Ko waɗɗa o, ko ɗum men watta." O inni, "Ee, min ko Jibril ari yeetimi wonde paɗe an ɗen ley majje soɓe no nder ton. Ko ɗum mi ittani ɗe. Onon noon paɗe mon ɗen no gasa soɓe ala ley ton. O wata ñinano ka itton." Shahidu on ɗo ko woni seedanto en e yewtere men nden ɗo, ko wonde Nelaaɗo ɗen ɗon darɗe ɗiɗi ɗe o juuluno, tawi himo wondi e paɗe, wondude e soɓe, o fillitanoki ɗe. Ɗen no darɗe ɗiɗo kontuno ɗe. Mana holli wonde ɗum ɗon ɓay hari ɓe anda, ɓe nangitirtake. Joni ɓe ɗo landiɓe ɗum ɗo, ɓe sonnaɓe landiɓe ɗum ɗo, julɗe ko ɓe juuluno kon fop no selli, alhamdulillahi rabbil alamina, ɗum ɗon wiyatake ko ɓe fillito. Ko woni tun hande kadi ko wiɗen ɓe kon, si tawi hiɓe andi juuɗe maɓɓe ɗe moddi, bawle ɗe moddi, lewne ɗe loppike, ɓe nangoyi poignée on, tawi bawle ɗen no loppi ka poignée, ɗum ɗon haray ko yoɓe lootu ɗum ɗon ɓe itta few. Yeeso si ɓe juula. En toriki Allah hawrnden e sawabu. Landal ɗimmal ngal. Accu mi yara tawa tawa enan. Bisimilla. Accu ɗon ɓe yiya ko mi Bisimilla. On acce hakke. E landal ɗimmal ngal, wi mata'imul gharbi, qad yuqaddimu al-amilu lahma al-khinziri ila zabun. Fa hal yajuzu lil muslimi an ya'mala fiha? E wi ko restaurant ji ɗin Occident, ka portoɓe ɓen. Restaurant ji ɗin, ñamoɓe toon ɓen ko jilluɓe. Hay yette soɓe en andi ñamay toon. Joni noon yette soɓe ɓen si ari ñamogol, ñameteji maɓɓe ɗin ko ɗin ɓe ɓannante. Joni, tebbel no toon, mi tawata julɗo kañum ñamata, ɓannanta kadi ñamowo tewu kose. Ɓe ɓannay ɗum toon. Ɓe defay, ɓe ɓanna. Woɓɓe go ara innay ko liƴƴi, woɓɓe ara inna ko tewu na'i, woɓɓe ko tewu dammi, woɓɓe innay ko tewu kose on. Joni noon, taw sino sellana julɗo ka o golle ɗi restaurant ji, ɓay wonde o hawray wiɗo adanin ɗon ɗuma tewu porko on. Kono kose wiyete ka. Tewu kose on, minen ko ɗum welata. Addanin ɗum. O suusa wiide o addata. Ko o gollowo. Joni noon kanko ko o ñamata ko. Ko ɓannani ɗum goɗɗo wi o ñaama. Ko honɗum woni fiyaake gollugol e ɗin restaurant ji? Toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en, enen julɓe ɓen. Ka wuuren, hara jiɓi liɓi ala e muɗum. Okkora en laamuji feewuɗi, yurmeteeɓe hula e ɓe Allah, tawa ɗi moƴƴereeji wonɗi ka leydi meɗen, hara ɗin ɗo fof sendete no haaniri noon. Si ɗum waɗiino, hara ko nunɗal e peewal e moƴƴere e yurmeede wonno e ɓerɗe ɓe lamɓe meɗen, yahaynooɓe ka porto ɓen ko seeɗaaɓe ni. Kono ko ɓe wi ko yaltunge o liilante, ko saajuɗan wotuɗante. Si tawi ko ɓannugol beere, ɓannana yarowo beere on, beere nden o yara. Si tawi ɗum no ka restaurant ton, on tigi o ɓannay whisky on, henken on, o ɓannanay ɗum yaroɓe ɓen ɓe yara. Daga gollugol ɗon few. Nde won noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no huɗi. No wi Allah huɗi yarɗo beere nden on, e yarnuɗo mo on, maana ɓannanɗo mo on, e sooduɗo on, e yeeyuɗo on, e moƴƴinɗo on, e moƴƴinanaaɗo on, e rondiiɗo on, e rondanaaɗo on, denndanangal wallitiiɗo fii beere nden haray kuddi ndin kan kadi mo jogi toon geɓal. Ɗo, mi sikka haray no yeddondira hakkunde karma ko ɓen. Ɓay ko nos. Jooni noon teewu kose ko harmi ko ñaamugol ngol. No harmi ka on tigi ñaama few. Nas mum no ka Alqur'an. Ɓannangol ɗum ñaamoowo haray ko at-ta'awunu alal ismi wal udwan. Ko wallondirgol e hoore fii yo Allah yedde. Si tawi ko julɗo o ɓannani, ɗum kan no harmi few. La shakka. Nde wonno, kanko julɗo on dagaaki ka o ñaama teewu kose o. Si a ɓannanii mo, haray a wallii mo fii yo ñaamu ko harmi ma. Taw si hara ñaawor nan kadi ko noon si tawi ko keefeero mo tawata oɗo kanko ko wiyeten kon kose on harmanaamo. Ka shari'a meɗen, en harminantaaɓe ɓe naataali ka l'islam ɓen, ko harmi kon e hewre julɓe ɓen. Ɓe la yu'akhadhuna bi ahkami sharia. Ɓe nanngitirtaake ñaawooje sharia ɗe. Ɓe ni hum laysu mukhatabina bi furu'i sharia. Innama hum mukhatabuna bi dukhuli fil islam. Ko ɓe, kamɓe heeferɓe ɓen, ko ɓe nodda ko naatugol ka diina tawa. Amma tafasil ko woni nder ton kon, yo ɓe juulu, yo ɓe hooru, yo ɓe ɗum ɗo, ɓe fawaaka. Ko noon kadi piiji ko harmi e men ko. Ɗo, Ko mi yii ko min haray no aña. Aña ka on tigi ɓannana mo. Haray gollugol e ɗi restaurant ji ɗo, si tawi on tigi ɓannoyay tew kose, on ɓannana heeferɓe ɓen, na julɓe de, ɓannana heeferɓe ɓen. Ko ɓuri moƴƴude ko yon tigi accutu ɗon fes, o yaha, o ɗaɓɓa nokku goo. Kono si o golli ɗon, mi yi'aali haray mbuuɗi makko ɗin no harmi. Hiɗi iññinino, hiɗi ñiddi. Haray mi ko ɗum ɗo mi faami e masala on, Allah taw haray mi hawrondiri e sawaba. Si tawi mi hawrondiri e sawaba kadi haray ko ijtihad. Wa billahi tawfiq. Landal tammal ngal ɗo, "Al-jazzaru yusibuhu rashashu ad-dami wa yusalli bi hadhihi ath-thiyab." Ɓee ɗo ko ɓe landi ko gollooɓe ɓen ka tebbil, boucher ɓen. Ka Arab ɓe inna al-jazzar, ɓe inna al-qassar. Al-qassar, Ibnu Qassar. Ibnu Qassar ko karamokojo malikankejo kummalujo noon, malikankoɓe Bagdad. La Allah, ɓe makko hari ko buusejo. Ko andar noon Ibnu Qassar, al-Qadi Ibnu Qassar. Joni ɓee ɗo gollooɓe e ɗi tebbeeli ɗo, e nder ko ɓe soppata teewon kon, ƴiiƴam wiccay ɓe. Cintoy, cintoy. Imma ka conci maɓɓe, ma ka ɓalli maɓɓe. Kono wona tache ji njani. Joni ɓe soɗoto batte ƴiiƴam ɗam, ɓe sembo, ko tawata ƴiiƴam ɗam no yi'o no feeñi kon, ɗum ɗon ɓe loota. Kono joni koye cintoy, cintoy wonkoy ka conci maɓɓe ma ka ɓandu maɓɓe. Si ɓe yahi ɓe juulidoyi e ɗum ɗo, taw si julde nden sellay, ɓay innama, ƴiiƴam juuldetake e muɗum, ƴiiƴam koko soɓi. Ko ɗum woni landal ngal ka? Naam. Naqulu wa billahi tawfiq. Ƴiiƴam koko soɓi. Allah wi, "Aw daman masfuhan." Ma ƴiiƴam sankotoɗam ɗam. Ko ɗam sankata ko ɗam no waɗa qiyase ɗam ɗa. Nela sallallahu alaihi wasallam ma kan no sonnajo fiilino ɗon, o wi, "Summa ighsili anki dama wa tawadda'i li kulli salatin." O sonnajo wonnoɗo e sonsaade, Nelaɗo makuno, yo o lootu ƴiiƴam ɗam. O salligano julde be julde, o juula. Ka o maaki ɗon, "Summa ighsili anki dama." Refti loota ƴiiƴam ɗam itta e ma, holli ƴiiƴam ɗam ko ɗam soɓuɗam. Kono no woodi ko yaafete e ƴiiƴam ɗam. Kono Maalikiyankoɓe ɓen, ma jumhur en hiɓe yaawi wonde ƴiiƴam, si tawi toɓɓere nden ko sinti e concol on tigi ngon, ma e ɓandu on tigi, ɗum ɓuraali beru mbuuɗu tammaaru ko waaloto e mum, mana wano tugundu hondu ɗo ni. Tawi ɓura ɗum ɗo, ɓeyni ɗum no yaafe, ɗum cintoy, cintoy, toɓɓoy, toɓɓoy, ɗum ɗo no yaafe. Ko waɗi neɗɗo e ƴiiƴam fayda koko humondiri. Ɓay ko buumi ƴiiƴam neɗɗo wo ko ngi guri, ka ngi tufa ko fanɗi o ƴiiƴam na yaltay. Ɗum ɗon hino yaafe. E kadi, ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ñande goo, o imminno woɓɓe, yo ɓe yahu waɗugol jihaadi. Ɓe yahi, ɓe waali, ɓe haaldi jooni yo ɗiɗo aynu. Taw ɓe fof ɓe ɗaano, ay ɓe aroyata, ɓe ɗaani gera ko faala. Ɗiɗo ayni, ɓen ɗon ɗiɗo ɓe haaldi, jooni kamɓe kadi yo oya fowto, oya ayna. E goɗɗo e maɓɓe tawi waaliki no ɗaani, oya aynu ɗon inni haa nde o jooɗotani tun yo immo o juula. E nder ko o juulata kon, caka keefeero go arino haa ɓattike, haynimo, ɓiiri ndagawal haa hatti, fampimo. Wi'e makko pak! O sorti ngal, ƴiiƴam ɗam bulbulun ni. O watti kadi wongal. Kono o taƴaali julde, o findinaali oya. O kontini julde nde. Koko ƴiiƴam ɗam sinto e oya kon tawi ɗam wuli, ko ɗum findini mo. Shaahidu on ɗo, o julde ɗam ƴiiƴam. Sayyidina Omar ko tufa. O continue julde nden, o juuli, juuli julde nden, tawi ƴiiƴan no sankaade. Wano noon, julɓe ɓen, ɓe juuldeno e kaafaaje maɓɓe, fewndo jihaadi, no annda hare no kaafaaje maɓɓe goɗɗe goo no wondi e ƴiiƴan. Ɓay on tumaati ndiyan ɗuuɗaa, conci ɗuuɗaa, piiji ɗin fof ɗuuɗaa. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoo buuseeɓe, en wiya yo ɓe hulu Allah fodde taaga. No foti buuseejo on, hara himo jogii conci juulirɗi ɗin, spécial. Ɗum ɗon wi'en, ouvrier ɓe, gollooɓe ko tawata ka, soɓe hewtayɓe, ma tuundiiji goo hewtayɓe. Ɓorde mécanicien, haa e peintrier, haa e nokkooɓe ñoogeeji, e ɓee ɗoo boucherɓe. Ɓee ɗoo no foti hara on tino mari conci goo, si waktu on heewi, hara ɓe ittay ɗi conci gollirɗi ɗaa, si tawata moddi piiji, ɓe ɓorno conci goo, ɓe juula. Ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i, "Ya bani Adama, khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Kono ɓiɓɓe Adama, ƴettee cuɗaari mon ndin, kala ka arɗon e juulugol. Kono si tawii yantoyi, ɓay wonde no aroya, taw on tigi mara conci goɗɗi goo fewndo, himo ka golle. Na yo accu waktu on feƴƴa. Waktu accataake feƴƴa, fii wi'ugol mi wonda e laaɓal, ma mi alaa conci laaɓuɗi, ma ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ko beru, ko waktu on tawru ma kon, ko ɗum ɗon juulirta. Si tawi ko ɗum ɗon lutti, e beru koye cintoy, cintoy ɗon, yo ɓe juulde e ɗum ɗon, inchallah, hara julde maɓɓe nden no selli. Si tawi noon ƴiiƴan nan no ɗuuɗi, no waɗi kare kare, no waɗi paape paape, ɗum ɗon haray no waɗɗii ɓe yo ɓe lootu ɗen paape paape ɗon. Wi'aaka ɓe sansu lince ɗen, conci ɗin fow, kono ɓe lootu ko ƴiiƴan nan ko feeñi kon, ko ɗuuɗi kon, ɓe juulda e ko lutti kon. Si lutti cintoy cintoy koy, toɓɓoy toɓɓoy koy, ɗum ɗon haray no yaafee, ɓay ko ko metti rentaade, ko ko satti. Wa billahi tawfiq. Haray goɗɗo no addani en ɗo lanndal ko yowitii kadi haa jooni fii o lahamul khinzir ɗon. Wo est-ce que noon no sellana julɗo ka o golla ka buuseyaagal, hara ɗon ko fii khinzir on tun golletee ɗon, ɗe yo gollu ɗon golle? Lanndal arii ɗo kadi ka fii teewu kose ɗo. Si tawii no sellana julɗo ka o golla e boucherie, tawa ɗon ko kose on tun golletee ɗon. Sellata, ɗum ɗon wonaa ko haani few. So ɗon jilla anndi ɗaa, wi men watta yila, no serti huunde nde tawata waɗoray. E tawata ko ɗum ɗon tun watta. Ɗo ka restaurant, no gasa o serva yimɓe 10, 20, 30, hara ko ko haani servude, si o servoya gooto, teewu kose, no gasa. Ɗum ɗon waɗor. Kono yahugol hara ko jiiɓugol kose on. Soppita on teewu ɗon, ƴiiƴam kose, wicca ɗum, yo julɗo ɓurno ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray min faamu an on masala wonaa o gooto. E lanndal arngal ɗo ngal kadi, si ko ngal ɗo sakkitee ko winnduɗen ɗo ko, ko ɓe lanndi ko ƴamugol jiwo ka internet, ka réseaux sociaux ji, yewtude e makko ton, e fayda haa fotta. Si fotti e jiwo on, humpondira kadi e mawɓe jiwo on. Yewtude e maɓɓe, haa tigi on ɓe tolna, kono fow ko e nder telefonji ɗin. Masalan, ɓe inna jooni awa yo suka on yahu nokku kaari, imma fottoya ton e jiwo on, siɓɓe maɓɓe no ton, ɓe yaha ɓe huma ton dewgal ngal. Yalli haray ɗum ɗo hino sella, si tawi ɓe yahoyi ton jooni, ɗum kadi ko yo ɓe noddoy, si ɓe yahi ɓe tawi ɓe, e nokkure ka ɓe wiya ɓe yahu ɗon, ɓay lanndal ngal ko lanndal ka personnel. Ɓe yahu, o yiidoya ton e ɓen karamokooɓe wonɓe ɗon. Ɓen karamokooɓe wonɓe ɗon, inne yo ɓe humu dewgal ngal, kono ko ɓe noddu taho waliyu amri debbo on. Ɓe wi, "A, si tawi ko onon okki, on okki," ɓe inna, "Men okki. Jiwo amen on kaarijo, men resini mo suka kaarijo. Humee dewgal e hoore ɗum." Ɓe yaha ɓe waɗira ɗon. Si tawi hara noon no sellira, ma hara noon sellirta. Hara jiwo on kadi ko katolikiijo. Ah, jiwo on kadi e hoore ɗum ko catholique, ko chrétienjo, ko catholiquejo. Ah, madama ɗo, ndu soɓɓundu ɗo, ndu soɓɓundu ɗo no himmi. Si tawi ko ni, ani jiwo on jooni ko chrétienjo, no tanƴina haray mawɓe makko ɓen kadi ko chrétien ɓe. Si tawi ko non wa'i, gorko julɗo, tawan ka sellugol no sella ka gorko julɗo jomba debbo chrétienjo. ma juifjo. Ko debbo mo alaa diina, ko on ɗon woni jombataake. Ma hara ko e diinaaji goɗɗi goo, wano Buudiya, wano ko wayta wano ɗin diinaaji, diinaaji la'ifuuji ɗi tawata ko yimɓe tun moƴƴini ɗi ka hoore leydi ɗo, wonaa ka asama ɗi, lasli majji on cippi. Si tawi ko non, ko mi faami kon, si tawi ɓe bonidaali kamɓe ɗiɗo, ko adii. Si tawi ɓe yahi, e waliyu makko on noddaama, ben makko ma bappa makko ma gorol makko ngol noddaama, ɓen ɗon ɓe e téléphone ɓe autorise, ɓe newni, ɓe inni o jiwo amen ɗo meɗen newni, okkitire mo toon o suka kaarijo, ma mo yiɗon toon wo men halfini on. Ɗo haray no dagi. No dagi ka o okkitire mahagol e hoore ɗum ɗon, si anndaama ko ben makko woni e wowlude, ma ko bappa makko woni e wowlude, ma ko waliyu makko on ɗo, koto makko, ma ko wayta ɓen ɗon, ko ɓen ɗon woni e wowlude. Anndaama, o fellitaama wonde ko kamɓe tigi ni, naa ko ñembina, wonaa ko pirata, hito maɓɓe ngon. Ɗon haray no dagi. Jooni non, heddii si tawii ko julɗo. Ɗen anndi ka hakkunde, restinirgo hakkunde julɗo e julɗo, ɗo ko bee sharia on ko wi'i kon fof timma. Jooni si wiyaama senngo ngo ko julɗo, senngo ko ɓee to, ɗum ɗon haray no waawi piiji goɗɗi goo waɗe tasahul e muɗum. Kono hakkunde julɓe ɓen, ko ɓe shariyaaji ɗin ɓe fof ko mulzamuna bi ahkami sharia. Ko haani kon taho yimɓe ɓen yo ɓe accu ƴamugol e réseaux sociaux ji ɗin. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ƴamirɓe ka réseaux sociaux ji ɓen, ɓe niisoyay, kar hamɓe luttidata e debbo on. Ko waɗi ka mo be alaa feññinoowo ayiiba muɗum, fayda inna min miɗo, ko nii mi wayi, min mi moƴƴa, mi moƴƴa jikku, ma miɗo jogii o ella ɗo, mi jogii o ayiibe ɗo. Naa ka worɓe ɓen, naa ka rewɓe ɓen. Si ko a fotooji on tigi moƴƴina e hoore mum jooni, no Beauté Plus no woodi, a waɗay hoore ma hurulayniijo. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko haani kon, awa hay si tawii ɓe yewtidii toon abral tawasul ijtimai, yo ɓe yi'indir taho ka naturel. Hino lan hino ma. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakuno, maakanno Abdurrahman ibn Auf, ɓay o wi'i o joom, omo faala ƴamude goɗɗo e sonnaaɓe ta kamɓe. O inni ene a ndaaroyi mo, a yi'i mo? O wi o woye. O wi yahu ndaaraa mo. Gite ta kamɓe Madina ɗo, goɗɗuno ka gite maɓɓe. Nokku goo o wi mo ƴami sonnaajo yo ndaaru mo. O ndaara mo haa o heɓa ko pooɗata mo e jombugol mo ngol. O wi ko ɗum ɗo ɓurata waɗde yo ɓe duumodu e dewgal ngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o tindini en kon, ko o conseil en kon, mo lundike ɗum tun, o yi'ay lorra muɗum, ajilan aw ajilan. Ko si ko jooni e si ko janngo, kono sikki alaa e muɗum. Kono wa alal fardi jooni, si ɓe yewti toon, ɓe haaldi, ɓe fotti, tawi mawɓe ɓen, mawɓe jiwo on, ko kamɓe tigi, kamɓe tigi woni ko okki. Taban ijaaba e qabul ko bee waɗa. Imma kamɓe inna a o suka awa an kaarijo mi resiniima o jiwo amen. No waawi hara kamɓe suka on hiɓe nokku ngootu. No waawi hara na ɓe alaa nokku ngootu. Suka on no waawi halfinde goɗɗo goo ko ƴamana ɗum. Mawɓe ɓen ɓe inna on ɗon, ɓe inna jooni awa an kaarijo, na an kaari neli. O inna ko min. Ɓe inna awa min resiniima jiwo amen kaarijo, min resiniimo jiwo amen kaarijo. No waawi hara kanko tigi ari waɗi ijaaba on. O inna suka kaarijo no neli men, mo yii jiwo wi'eteeɗo kaari, geɗal mooɗon, mo faala mo resude. Haray wo ko yo resin mo. Ɓe inna awa min resiniimo. Kono téléphone on tun no hatonjini e anndeede ngoo hito wonngo ka téléphone ɗo. Wano mokobaaɓe ɗiɗo seedo, ɓe inna meɗen seedi, ɗo ko hito koto amen kaari ni. Jooni ɓe waɗa haute voix, ɓay jooni no waawi wonde. Hara wonɓe ɗo ɓe fof no jentiti hito ngo. Awa min kaari, awa haray mi resini jiwo an kaari, suka an kaarijo. Ene ko hito homɓe ni? Tawa mokobaaɓe annduɓe waliyu on ɗiɗo no ɗon ko fanɗi yo hara ko mokobaaɓe jaɓanteeɓe seedankaagal muɗum. Ɓe inna meɗen seedi. Meɗen seedi, meɗen anndi, meɗen felliti ngo hito ɗo ko hito koto amen kaari ni. Ɗon haray no waawi humugol dewgal ngal ka téléphone ɗon. Qiyasan e humirgol dewgal ngal e lettre. Si ko ɗum ɗo haray, ella alaa e muɗum no dagi. Kono annden noon ko be waliyu debbo on, kanko tigi, hara ko kanko okki waɗi ijaabu on, ma hara ko o halfi goɗɗo goo. No sella waggol tawkil. Watte tawkil on yo taw hara kanko ne mo jogii muwasafaatiji, sifaaji ɗi sharia on wi'i, yo taw hara ko hellifaaɗo, hara ko jon haqqille, hara ko annduɗo haajuuji ɗi no yaarata, hara kadi ko dimo wonaa yette soojo. Si ɗum ɗo fof timmi haray, si dewgal ngal humiraama ni haray, ngal hingal dagi, ko ɗum ɗo woni ko mi annditi e masala on ko, wa billahi tawfiq. Ah, machallah. Haray kadi musidɗo men goo no addi ga gonngal ɗo, mo faala anndude so tawi hawri no haanani julɓe ɓen gollugol ka hôtel ji, kono himo raɓɓindini ko mbele ɗum ɗon o waɗi. Gollugol ka hôtel, hôtel ji no jogii département ji, département ji. Woɓɓe ka réception woni. Woɓɓe ko commis de chambre, ena commis de chambre ma valet de chambre. Yani, dankotooɓe chambre ji ɗin, loota hurgooji ɗin toon, fitta toon, weƴƴita danɗe ɗen. Sifan ɗum, sanza serviette ji e ɗuma. Woɓɓe goo ko lootugol couloir ji ɗin e ɗuma. Woɓɓe goo ko ka restaurant woni. Golleeji ɗin no ɗuuɗi toon. Woɓɓe ko ka piscine, ka lootooɓe ɓen ka woni toon, ko to ɓen ɗon kadi ko ɗon, ɗum ɗon ɓe ayni. Wano wongol ka piscine toon, ɗum ɗon julɗo fotaay wonde toon, puisque ko ɓe ɓortoto haa ɓe laaɓa fayda yeeso on tigi. Ɗum ɗon haray ko on tigi haray ñande ko harmi tun o ndaarata ɓorde bimbi haa tuma o cippi. Ka restaurant, si tawi ko heewi kon, ɓe, yani, piiji harmuɗi ɗuuɗaaka defeede ka hôtel ji. Heewaaka. Fayda ko piiji dagiiɗi. Si tawi ko piiji dagiiɗi na defeede toon, ella alaa, haray mo waawi golleede ka restaurant toon. Ko noon kadi, si ka réception, ɗum kadi ella alaa no dagii. Commis de chambre, ɗum ɗon fof no dagii. Ka restaurant noon, problème o ko ka servugol. Ka servugol, defooɓe ɓen ko feere, ɓen no hisi cenɗe buy. Kono servooɓe ɓen, woɓɓe goo haray ɓe servete njaram yette soɓɓe. En anndi ɗon si tawi on tigi servay on tigi beere nden, ɗum kan dagaaki yarnugol goɗɗo beere. O woni julɗo, o woni kefeero. Haray ko lutti kon golleeji hôtel ɗin fof no dagi. Piiji bonɗi no waɗe ko hôtel ji, kono hôtel ji ɗin jooni wonti gassaako e ɓaawo mum. Ɓay yimɓe ɓen jinday. Sa yahi e leydi ka a anndaaka hay, a anndaa hay gooto, gooto anndaama. Si tawi hôtel alaa, yaha hon? No anndaa no woodi toon yahooɓe toon hara ko golle ɓoyri ɗe yahanta toon. Imma ko naɓugol toon rewɓe, ma ko yahgol toon fii yargol beere ma ɗuma. Kono ko ɓen ɓuri fanɗude. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen si yahii ko beru huntugol haaju mum waalo ɗon ñaama haa fodde séjour ko woni ɗon kon immo nannga laamu mum yaha. Kono waɗi hara gollugol toon. Hara mi yi'aali wonde e waggol itlaaq wonde hino harmi. Kono on tigi ndaara e noon ka o gollata ɗon. Est-ce que ko harmi alaa ɗon? Si tawi ko harmi alaa ɗon, haray ella alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. Ah, jazakumullahu khairan. Docteur, haray o weltanaama. E jaabe ɗen, alhamdulillah rabbil alamina, ko no tanjinoranoo noon. Wallitike ɗo fota. Jama lanndinooɓe ɗum ɗo ɓen kadi weltanike ɓe fota, ɓay kono maakirɗon ni ko humpanooɓe diina muɗum no sellira. Jooni noon, alhamdulillah rabbil alamina, ɓe aray ɓe heɓii ɗo ɗe qaa'idaaji ɗuuɗuɗi e nder muɗum, ɗi tawata hiɓe waawi e faamirde ɗum ɗon golleeji goɗɗi goo kadi ɗi tawata ko golleeji ɗi daganaaki julɗo gollugol ka Occident. Haray o weltanaama, groupe Laawol Kisal on kadi weltanike on. Jama naatuɓe ɗo ɓen kadi ɓe ɗuuɗi fota, en heɓii ni 984 personnes wonɓe ndaarde direct. Machallah. Buy e maɓɓe no du'ani on ga du'aawuji hertiiɗi. Ɗuuɗuɗi kadi ɗi tawata e waata janngude fof, haray kamɓe kadi on du'itananto en ɓe. E waynondiren, haray saa'i men on ɓattike. Haray jazakumullahu khairal jaza. Barakallahu fikum. Haray on ka Laawol Kisal wonɓe e connectiiɓe won tawtuɓe men fewndo ɗo e nde toolannde ɗo, on jarnaama, on weltanaama, du'aaji ko du'uɗon kon, yo Allahu jaɓu ɗi, waɗana on onon kadi ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Toriki Allah subhanahu wa taala, Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowde. Yo Allah ittan en sattendeeji ɗi fof, ɓeydan en neweende, yaajande e ɓuttu e teddungal. Yo Allah okkor en zurriyaaji wuurooji waɗa barki. Torki Allah yo Allahu yaññu arsikaaji men ɗin, waɗa barki e golleeji men ɗin, waɗa barki e galleeji men ɗin. Torki Allah yo Allah ɓeydan en liimaana, waɗa en taalibaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin fof. Danda en boneeji ɗin kadi iwta toon fof. Ittana en nde nawnaare ɗo e kala sonjaaji ko sonji en fof. Lontina ɗum ɗo yaajende e neweende. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. جزاكم الله خيرا. Donc haray musidɓe julɓe, neene gootooɓe, haray ɗen mari rendez-vous docteur kadi le 7 août. Ɗum ko fuɗɗoyto ɗum e 20 heures on, inchallah. Ɗum kadi haray, inchallah, e waɗoyay ɗum ka radio Laawol Kisal. Fii musidɓe meɗen ɓen, hari ko ka ñande julde ɗo marnoɗen programme, kono e ɓay hawrondiri e julde nden, haray ɗen anndi ɗon ko feeto julɓe ɓen, jama on haray no hittini fii jokkere en ɗanji e mooɓondire e personnel muɗum ka ɓeynguureeji muɗum, tawi nden ñande haray radio on uddita. Jooni haray wattuɗen le 7 août on, inchallah. Haray jama on fof no invita, o haray ɓe waɗanoyay en daɗɗande labaande si fuɗɗoɗen naatoyde question et réponse on, jama on haray no waawi ndaarde ko jilɓi ɗum e diina muɗum kan, ɓe wakkiloo, ɓe hebiloo moƴƴa. Hara nde ñande si hewti, hara gooto kala no anndi no lanndorta noon, tonngata, jama on waawa naatude, heɓa nafoore e muɗum. Haray wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan. Awa, juulen geɗe kese.